pulo ummodo pulo fota pulo ummodo pulo ummodo Sénégal fulɓe ndendinen pulo ummodo fuɗa Mauritanie ndentinen arpotten bismillah ko galle Salli Diaw wona rugi babu yel kuro debbo cuballo Salli sawa mbaɗa ar selli selli bala tampere mbaɗɗa e tampere wona selli kam bani ba wona tampere jam ɓolo won selli kam mawɗum ni jam ɓolo woni jam tan alhamdulillah mawɗum ni yettere jam tan bismillah rugi mba ko bettere tan arde galle ma émission men émission arpotten wallahi ndeysan kala e saaha ne fottay yimɓeɓe ne fottay nalankoɓe ne fottay guindiyankoɓe waɗoɓe théâtre ɓe hande noon ko galle Salli Salli ko ɓurɗa ko koye ayde min de gonɗon koye bara wona cuisine o kono wonon koye sasa min mi il faut walla mo seeɗa bottari wadde min kawri koye bottari kala koye bottari joni wadde holloy min bisimilla ono minen ndewan ɗo komin ɗo jiiɗa ɗo komin artiste uji Salli won defat joni parade min coolide déjà min mbami joni déjà min para inchallah yimɓe ñaama maaro wala ko fayi wahli seeɗa mi ƴeewa kay mi anda ɗum ko ɗo ko cakkude ndi woni ɗo yeey on ji onon yeeɓiyankoɓe Pindi TV émission men émission arpotten arno ko galle Salli konko on ji wonno koye defte bottari ndi mbaɗani bottari ndi joni ɓenda ni min mbaɗata de ɗum min ɗo fof min mbaɗa ne uuri bunade gueje ɓaleji waɗi fof gueje ɓaleji fof nan ɗo ayi fof nan ɗo andu lingu way kono lingu Fouta ɗum ko haako fof nan ɗo addu haako e daren addu haako daren ɗo ko haako woni ɗo addu daren yeeɓiyankoɓe Pindi TV ɓe daara haako ko addu haako daren jeeɗa minen komin furankoɓe oɗo sac foof minen min saaha galle Salli defata ko haako weccire haako fone waɗe ɗum ɗo ko ɗo coɗɗa walla ko Fouta ummi Fouta ummoro ɗum ko yaa neldata min ndeysan walelde omo debbo Souraye Dunde amol gaano omo neldata min eyi haako haako ñew ñew ɗum noon yeeɓiyankoɓe Pindi TV on ji ko haako ñew ñew ɗum noon mbaɗa andi so Allah lamɗo jaaɓi so tawi kadi omo defoya haako min garɗo tawren hen inchallah fof min mbaɗa ɗum noon bisimilla amen walla bisimilla moon no feewi o gara e galle moon bisimilla rugi ɗo kay ko galle ala galle moon bisimilla moon no feewi bisimilla mbani mba bisimilla moon mbani mba e galle Salli Diaw mbani mba ɗum noon eɗen gandi alaɗo yano artiɗo wonno taw noon ko ɗo e Pindi TV émission men émission arpotten ne fotta e nalankoɓe kala ne fotta e mugiyankoɓe ne fotta e jaydiyankoɓe ala mo arpotten fottata ɗum noon hande ko ɗo e galle Salli Diaw gorko cuballo taw noon ne jeeya Bakalamba Diarra koye galle mum tigi garɗen joni noon so tawi a yi Salli Diaw so tawi o yalti e télé eɗen gandi Salli Diaw konko ɓolo ko cosaan ko ɓornoto ko kore ɗe kolli ɗi ñañoji ɗi sabareji ɗi eɗen gandi Salli Diaw ko cosaan tan hollirta caggal no min gari min calminma e nder galle ma min jettima min calminima min jaari jamma min calmini kadi yeeɓiyankoɓe Pindi TV e ardiɓe Pindi TV debbo e gorko suka e mawɗo hay goto en ɗaccani en calmini ɓe Allah ardini galle o on woni Abou Hafsat Coumba Hamme en calmini Daouda Moussa Dia en calmini foof tan e yeeɓiyankoɓe Pindi TV ɓe ganduɗa kala e saaha so tawi en mbaɗi hunde so weeli so welani ɓe mbaɗa partagé ɓe jeeɓa ɓe nodda en kadi ɓe mbiya ko mbaɗɗen ko ne weeli hay so tawi ko welani kamɓe ne weele mabɓe eɗen gandi joni garɗen galle Salli Diaw tawɗen mo o bismi en o huccini en koto wañto omo saggini bottari en ganda ko konko en ganda ko madame kono kam holli en no subalɓe mbaɗatno nden ni sa bettiɓe e galleji mabɓe eɗen ɗamini kam so Allah lamɗo jaaɓi men gotto bottari weldi so Allah lamɗo jaaɓi ɗum noon Salli Diaw Pindi TV e dow hoorema Pindi TV salminima kadi ñaganima moƴƴere Allah
wima mbani mba e nokkuma kadi pinditiɓinaɓe goto hen kala ne yiya golle ma e balle ma ɗum noon alay sago ar potten ara fotta e ma ɗo e galle ma. ay Rougui Baba Yoli Kouro a salminama a jurama vraiment ko weltare no fewi hande noon vraiment ko beelama no fewi sanne nde tawno nde bettere ko hunde wande fayida vraiment mi weltima no fewi kadi bisimilla moon no fewi bisimilla moon e galle moon kadi vraiment ko beelema tan dal Rougui dal vraiment kadi en jetti pintiɓe no fewi nde tawno ko télé mo yimɓe jeeɓata kadi mo yimɓe ketto no fewi kadi koye men jeeya donc ko beelama no fewi ɗum noon mbanimba eɗen gandi so tawi a ari e galle a yi hoddu a yi dande welde alay sago gullana en tan jimana en bandiraɓe yeɓoyam koɓe pinditiɓe ganda dande nde tigui nde wattaka oromasi watta he Rougui Babel Sall accu kalta ko gande tan dande nde wattaka goɗɗum ha dande nde wawi safde joni o aɗa wawi yimande en bandiraɓe Rougui sa lamtoro bandu Khadija yayi jobbo yayi Sumbulay sinno wona subalɓe Fuutaye ngawle ngara guro pende Moussa Boukari yere din samba iten jella irang bitele samma mamma mbure cubo tan bal gayde wadel Aliou Niang salamalema ay salam modi mojo Mariam mbure gayo bala jobo ab sabeo Rougui Baba el Sall nde Abdourahmane Salim Sambom Hamasire Moustapha Ganbe Mabian Jamsi bari apuri sama mayel jeri mayala malango debbo mo Darou Salam Miss Kumbu Njao bandu abi ay Rougui bisimilla mon mbari mbilla mon congel laci mbarodi mo dande wuti mum jagetake Dawuda Malal Baydi Moussa bandu Haruna kono noon jetten gorko cubalo ngaari cubalo gorko law Samba Lawa mere Abou Samba Diop jom lelewal pinal ko mbaroɗi ɓamta ko noon tigui Sally Diaw Allah jarama caggal nde mewnɗa en dande welde nde mbaɗen so bandiraɓe keeɗima kadi ma jogo hen weltare eɗen gandi Sally Diaw noon sa yi garal meɗen hannde holko jogori heblanade so Allah lamɗo jaaɓi taw noon ko ɗo e nder Dakar jogori wadde so Allah lamɗo jaaɓi mo artanen hen o haalanen ñalawma o haalanen hol fayidagal maggal o jogori wadde o haalanen kadi hol teddiniraɓe ñalawma o inchallah rabi teddiniraɓe kadi ganden koye préparation o woni kadi préparation mo ganduɗa bandiraɓe kala mbaɗani ma ngar noto e keewal e peewal joni Sally so tawi a wiyama Sally a tawama e nder nokkuma tawa noon a wiyama nalankoɓe hanki e nalankoɓe hande holko jiiɗa nalankoɓe hanki ɓe koɓe accuɓe kamɓe nalankoɓe hande ɓe koɓe accuɓe bolol mabɓe walla nalankoɓe hanki ɓe hol wiyoɓe nalankagal hanki ɓuuri welde e hande eyyi enen kam moni fof ren kadi e saaha mum Rougui kadi moni fof kadi aussi eko hawri nalankagal hanki ngal ene welno nde tawno ko hunde wonnode fayida ko cosaan wonno e welnere no fewi hande noon nalankagal hande noon ko industrie ko wiyete ko liggey nalankagal hande ko meccal donc hande ko meccal wadde fayida donc ko liggogal manggal ya yi ganduɗa hoorema nde waɗa des sponsor uji ne waɗa foof donc ko hunde mawde nalankagal hande ngal min mbiyatmi e nder saama hande ɓuuri welde par ce que nde tawno hande ɓuuri heewde fof ɓuuri heewde koppareji ɓuuri heewde ko liggogal manggal donc hunde ganduɗa hoorema fammi hunde wonde fayida donc noon vraiment nalankagal hanki ngal no weeli par ce que nden ngarano ko beelema tan so waalo soñama hankkadi beelema wuuro heewi yimɓe hankkadi ko danaka keɓɗeli e fof pinal et tout ngal kadi ne moƴƴi hammayi kono nalankagal hande ngal ɓuuri wadde kadi nde gartam taw nalankoɓe hanki adandayano hen mbaɗi génération ɓe mbaɗi fof kono adandayano kono nalankagal hande ngal ɓuuri wadde gartam e nalanken jogui galle mum jogui oto mum
ne yahay festival uji mum yaha gueɗe mum mbaɗa fayida donc mboɗo mbiyam ko hannde waɗi gartam rugi ɗum noon ne waɗi gartam mbaɗa andi so mawɗo Wullum Sarr nani ɗo omo jogo hen weltare saabu konko ko hanki tan ko ɗum tigui woni ko welimo ko eɗen gandi Sally so tawi a wi nalankagal hande ngal goto fof ko wuuri ko kono eɗen gandi hanki so tawi ndungu koye ndungu gonɗen hewno ko tawani a ɗaminaki kalis a ɗaminaki wiyede aɗa waɗa programme an ko an tan yaltinta kollima no bertirɗa ngoɗo leeso ni tan bertira noon e hakkude e leegal nodda bandiraɓe sehilaɓe goto hen kala ara gonani yimde goto hen kala jogoɗo buɗɗiɗi muɗum joguiɗo bujjoye muɗum joguiɗo buus sappo muɗum ne juura yimɓeɓe belto sawata ko cosaan kadi ko watte ko beelamma mawɗam kono hande noon so tawi eɗen mbaɗa cosaan o kadi banggue goto o waɓeno moɗon so tawi yeehe programme uji mumen min jii hen cosaan o kono kadi saaha a yahat mbasa yiide cosaan o saabu koye saluji ɗi koye sal watte kadi koye matériel uji jolɗi joni ɗi daaɗe mon no fonno yaltirde ha ande oɗo ko jimowo walla ala o ko koɗo natti wade no wano ni Sally bandiraɓe kala e saaha ne belto so jii cosaan o ala ko haali noon wonɓe caggal leydi kala e saaha jiɗata ko yiide cosaan o jiɗata ko yiide son jimon ganni moɗon hankkiri mbason nadde kadi e hande e moderne hande o ha ɓurta ɗum noon Sally Diaw hol jimol kadi mbawɗa yimanden ganden enen walla yeeɓiyankoɓe Piidi TV ne gandi Sally Diaw oɗo jimol muɗum cosaan hanki wonnol ngol ha hande ko hen woni bismillah yata agore silabam dene futa tobo tobanno ilamila maaje kewa futa agore lam gay ñanaat bosoy law habiyaɓe yirlaɓe toro imbel weldi ɗigguɗi weli mude ɗideɓe ɗi lamade agore law samba ndene futa ndene baga oy lamba ndene baga oy lamba ay baga mboɗo mi accudi amen walle walalde baga lamba jara mboɗo mi accudi amen foleliman demba suray duniya maɗu gaano ceɗe dime daneje gallol tambi togo joom jano jagaram maysa jagodi jemayo e jaltaɓe ay baga udajura galle Alpha Mamadou Alpha Salluɓe feri fey wocci jeeri baye cammule jarama Alpha Ousmane jongoy talki binnani worcali waɗi julli seeno jime seeno o bude dande yo boyɓe belale julani koyle mujje luggere koye luuje asimangal kolade rugi sey labam ha rero Moussa Oumar Makka hamadi wuri malaɗo bolo barke jarabi sey labam Alassane Abdoulaye Tanum Samba Seydi Cilel Binta Mar Farba Samba yata kagore sey labam taya babanti tan modi guñel modi Cilel Binta salamale ma Farba walalde agore sey labam rugi ndeysaan ko miinema Piidi TV ko miinema rugi baba bandu Khadija
ngal ɗon tambi tongo agore ɗum noon eɗen nganndi mbiɗa ko sehilaaɓam yiɗɓe sehilaaɓam wadde mbaɗa anndi Sally eeroto heen sehilaaɓe mum ɓe ngannduɗaa kamɓe teddinira ñalawma jogorɗo wadde o eɗen nganndi noon Sally en ngannda hol ñalawma jogorɗo wadde en nanii tan e kolce bamɗi Sally Diaw ne jogii programme Sally Diaw ko hol ndeen e hol waktu e hol toon e hol teddiniraaɓe eyi mi salminima Rougui eɗen jogii anniversaire mo ngannduɗaa hoore ma vraiment chaque 2 ans fof eɗen poti tawi sehilaɓe ɓe yimɓe men tan dingal manggal dingal dayngal ko bidowete ko réveil ko sal mawɗo sa waɗi décoration taw ko sa naati tan a yiyat Fouta a yiyat Pulagu donc mbatten ɗum ko le 16 inchallah to e réveil nayet le 16 holɗum le 16 septembre inchallah 16 septembre to e réveil nayet donc eɗen eri noon yimɓe fof noon yo ngar kadi vraiment moni fof kadi ma yiiten hoore mum nde tawno Pulagu sa naati toon ma anndu vraiment ñande heen ma yii ɗon Pulagu vraiment waɗi fayida quoi hol teddiniraaɓe ñalawma teddinira ñalawma o ko ministre de la culture Ali Sow Mamadou Elimane Dia teddinira ko Banil Sow la fille de Moussa Oumar Sow donc on woni la marraine Ndeye Abdourahmane Salif Samboum e Ramata Abouba Fadialou Bamoul e Moussa Hamadi Sarr kon invité d'honneur Hamad Seydou Sarr boydele cillo Binta Makam gorko cubal waɗɗo fayida ɓen teddinira jammo vraiment ko ɓen teddinira jammo ne waɗi woɓɓe kono ko ɓeeɗo kam ɓuri vraiment teddinira jammo no feewi ko ɓe ngoni invité d'honneur uji quoi e ɗum no heddiɓe ɓe kadi ne mbawi arde kamɓe fof koɓe teddiniraɓe ɓe gandi hitaɓe kala haade ne waɗa o eera to bandiraɓe dendagal fof nde gaɗa Sally ne hewno yiyede kañum e Harouna ko Harouna woni Harouna ko jaaɗo Fouta kono inchallah mo jiimo inchallah par ce que ɓoyata wara ko jamɗo Fouta ɓoyata wara so ari inchallah mo jiimo ñande hende soirée wiyade ɓe gonɗo on gondani joni kon haɓɓe ala marak de min kaɓani min kaɓani won golle ɗe waɗata seeɗa tan joyi golle seeɗa waɗata mbañ tan kono kaɓani inchallah ɗo wonno ɗo ha hande ɗo hande tan ɓuuri hande ɓuuri par ce que ɗe balɗe sañi pottude clip hande soirée o tan min wat clip gol ɗum poti wadde woni clip amen mbiyeɗo maayo ngaalu Fouta o pottude ɗe balɗe inchallah rabbi ɗum noon aɗa wawi tan eerade kadi bandiraɓe nodduɗa e ñalawma le 16 o aɗa wawi eerade ɓe kuccane bottari ndi mbaɗen nde hankkadi joni bottari ndi inchallah vraiment en keeɗi ɗon vraiment wadde hucce oɗo mo eyyi inchallah eɗen eeri bandiraɓe foof nande awdi lobbat Mamadou Birane en Aissata Mody Mbodj en madame Mouré Gaye en Bala Diop en dendagal Pulagu foof ene heera vraiment gaare keewal gaare kebine salo ha wiye dedɗe taw ko jamma Pulagu inchallah Rougui inchallah rabbi ɗum noon wadde mbaɗandi joni joni o kuccoten tan koye bottari inchallah lamɗo jaaɓi ƴeewen bottari ndi ko welata hen ko safata hen ko mbawen haalande ɗum bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV ɗum noon mataw Sally a rottoytu walla en ƴeewat bottari ndi dotten tan ñamen ha para kadi jokki jaɓɓaɗen golle inchallah e ɗum noon jobbo Oumar Sow Allah jarama a jarama ƴeewen bottari ndi o ballina ɗum garten hen e bandiraɓe joni maɓe jii bottari ndi inchallah lamɗo jaam ɗum noon waɗa andi bottari ndi fari min de kam salla koɗo soɓɗo woni ɗo kooñe ko joɓɓe waɗi fayida de man noon Sally koko walla iyo ande ɗum ɗo way kono badde hen ande ɗum ko beurre ande beurre beurre woni ɗo mi yahan ƴewmi ɓeesoji kono tan ɓeesoji gasi toɗa ɓeeso gasi tomi gasi comi noon beurre ko gotum de beurre kam kañum e danen ko gotum super ko gotum ɗum ɗo kam ello ko illeer o ko illeer wona illeer kam mbo sikki haltoje e joni way kono genre mbettore ni mbettore kono ha joni mi serti illeer ɓuuri welde noon ɓuuri welde ɗum noon caggal yeeɓiyankoɓe Pindi TV nde Sally Diaw mbaɗen noon ko ballaɗo e bottari ndi ndiɗo bottari kam wona konko tan mbaɗen madame wallimo hen konko mbaɗen ɗo irtu seeɗa tan o rotti walla o fecci kono noon kono mbaɗen ko madame defi ɗum mbason toon ndew boro wadde hen de ɗum noon bisimilla gottoɗen meɗen ƴeewen so tawi ne waɗi fayida wona bisimilla yeeɓiyankoɓe Pindi TV mi wattanima on gueɗal moɗon poñnen noon o jiɗi poñde noon poñe kay muccade ko maaro de
ayi a ɗum noon salli mbaɗandi ɗo hoddu ndu ñuuñata ɗo way gono bakalamba saabi ɗo mbañi ɗo mi jaɓante sabu ɗo oɗo morso yaha gowmi ɗum e noppam gandumi ɗum e noppam sa yimi tan mi jaɓante Salli Diaw bisimilla Bagalamba sare birom banya lamba jera sare birom banya orka alipate bagana jogo cey baga oh chaskinage falo jemayo bagalamba jera cey baga Gando Alpha Ousmane almami ma wadi jeydi galleji ma ko fi fere ay modo baga uda jura cey baga jom jano jagaram may sa jagudin jemayo jaltabe baga uda jura caski nagge falo jemayo somi mi baga lamba jara bernam kay durami jamruto e amadou kandi sambinde palten bo gara bo nyamdin muse sampade demba wulum saro gorko walla bele ndendi gari cubalo cey baga na jogoɓe galle Alpha Mamadou Alpha Ousmane Feri Faye Alpha Salluɓe Babo Alaji Baydi Maram Babo Hamidou Alpha ay bagalamba jara ye bagalamba jara ndeysaan bagalamba jara ndeysaan bagalamba jara jami jo lawol Fuuta wendi yammo jangari jogoɓe wendi yammo jangari jogoɓe ndeysaan bagalamba jara ndeysaan bagalamba jara jami jo lawol Fuuta he bagalamba jara he bagalamba jara ta he bagalamba jara papis koɓe jaltaɓe e jeehe e bagalamba jara kalum cumu cam jemayo e jehen bagalamba jara galle sarankoɓe galle komenaɓe galle aramnaɓe Amadou Siré Ali e bagalamba jara e baga Abdoulaye Bad Modou Birane Hamadi Mari e bagalamba jara Fatmata Ibra Modou Birane e bagalamba jara Hawi Abdourahmane Salif Samoumo e bagalamba jara bandu ndey Abdourahmani bandu Ramata seno busoɓe rewo jajaɓe e bagalamba jara jeli Hadije Sallam Toro e bagalamba jara oy dikko Sallam Toro e bagalamba jara Sumbulo bandu bundaw e bagalamba jara
ndeysaan ɗum noon mbaɗa andi so Abou Mody Ndiaye heeɗima ɗo konkone mo welta no feewi gorko mo jewol en calminimo ɗo wawi wonde no wawi wonnide kala en calmini yeeɓiyankoɓe Pinde TV so tawi en limti wonan mo ɗaccuɗen eɗen gandi sehilaɓe e yitɓe kala Rakiɓi Maymouna Diarra yejjitake séri Kodda o yejjitake hay saaha goto o salminama o ñaganama moƴƴere Allah en calmini Ndiaye Cheikh Sarr eɗen gandi on ko miñiraguel Miss Sarr o salminama konkono o ñaganama moƴƴere Allah ɗo wawi wonde Aliou Mbodj gorko mo Fanayi o salminama o ñaganama moƴƴere Allah en calmini yeeɓiyankoɓe Pinde TV kala hettiyankoɓe Pinde TV kala ko mbaɗɗen ɓe mbaɗa partage ko mbaɗɗen ɓe mbaɗa aimé ɗum noon en calminiɓe kadi en ñaganamaɓe moƴƴere Allah tawa noon ko mbatten ko eɗen jiiɗi bandiraɓeɓe kala jiito hen koye mumen kadi kala mo jiɗɗon min jaaha e galle mum ɗo ha Fouta ɗo ha ɗo wawi wonde kala amin paadi hen haala moɗon so tawi jiɗɗon komin jaaha walalde ɗum koye moɗon fawi so tawi kadi ɗo mbawɗon yidde min jaaha foof ɗum kadi koye moɗon fawi oɗon mbawi wadde e ko mbatton ko commentaire uji mon mbiyon rugi hamin jiiɗi nalanguirtel rugi hamin jiiɗi kaari amin jiiɗi kaari ɗum ko onon sabba hen ɗum noon eɗen mbawi kadi artude e morceau goɗɗo tan guddiren yewtere nde mbaynoroɗen yeeɓiyankoɓe Pinde TV e émission men émission arpotten Gari mayo talum jaltaɓe gari mayo werade bele gari mayo talum jaltaɓe feddam de o tutuni subalɓe gari mayo en e jarade ɓe ɗum noon Sally Diaw haadema woɗɗoyde seeɗa kunal tan eɗen gandi Baba Baydy Mal so Allah o lamɗo jaaɓi omo waɗa anniversaire makko le 7 septembre ɗon ɗo Grand Théâtre ɗo eɗen gandi 38e anniversaire makko kadi e ngol o teddiniri ko subalɓe ɓe hay goto en o ɗaccani noon subalɓe kala Sally Diaw bisimilla ma yariya Baba Aïssata Samba Boubi Yacine Ngota ton ko ngawle yariya Baba Baydy Baba Demba ton ko ngawle ko octobre wona septembre ko octobre e mois de octobre Baba Baydy inchallah yarimayo dili jegelal findi woni jarta sammata ko mabata Baba Baydy selli gaño oy baba mayo dili desal subalɓe mile umma gaño o wi dilli ko umma deboyomo jafan soroy gaƴoɓe balɗu selli kagore yari wotel aliw doɗu amen Samba bigbasel garem mo mamoure cuba séri penda séri acca accaɗen Abdoulaye Samir Moussa waɗi sawde mani ɗo modde moge cuuɗi amen subalɓe ndile i feddam ɓe tubine subalɓe kawral subalɓe dental subalɓe yerimayo yen dilli ndeysaan yerimayo ko ɓoyɗa rugi sal lam toro ɓandu Khadija ɓandu diko
yaay jumbo yaay sugulo yaay bu ndaw Mama Mer ndeysaan arpoten rugi arpoten arpoten diral nalankoɓe ngari poten ngari jewten pijen jalen arpoten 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 pijen jalen jewten arpoten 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 Gambo arpoten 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 Pidi TV Dauda Banu Hanma Tijang yang saro Tepo Jubala Abu Sama Coba Alifal technicien Don Kado Alifal ndeysaan Alifal Musa Usman Dombo Bapula Musa Usman Dombo Bapula Amadou Diop Bajel Fallo Seri Kaja Bajel Fallo ngale ko projet musso o jage Oy Bajel Fallo Seri Kaja Ngari Koydel ndeysaan Salam ale Yeri Bajel Fallo Oy Yebo ɗum noon Allah jarama on jarama caggal nde mbiɗen Baba Baydy Mal mbaɗa andi ɗon ɗo Grand Théâtre ɗo o noddi ko subalɓe kala hay goto ɗaccani o wi rewo e worgo ma e ala keerol o wi onon kala oɗon bisma toon so Allahu lamɗo jaaɓi eɗen gandi noon Sally Diaw so subalɓe teddinirama hunde fota sofde foti ko yodde foti ko hewde yo saluji keew rewɓe subalɓe ɓe e worɓe subalɓe ɓe nangodira mbadda junggo e faandu ɓe kebbina sal o ha heewa eɗen gandi Baba Mal kala ko fonno wadde o waɗi ɗum kala teddugal fonno wadde o waɗi ɗum heddi noon ko enenne eɗen duttamo teddugal ngal noon woni kala keɗotiɗo dadam Sally Diaw kala keɗiɗo dade Sally Diaw bisimilla moon ha ɗon ɗo Grand Théâtre ɗo hoto hay goto wi bismaka hen enen kala enen ndendi junggo e faandu eɗen gandi Baba Baydy Mal nde foti yimde nde foti daranade en nde ko nden tigui o darani en mbaɗa andi papis komi ɗaccata kam mi haala ko wona gonga o darima jamma e ñalawma suba tawi kikiɗe yonti noon enen eɗen ruttamo teddugal o wi omo rutta en teddugal enen subalɓe ɓe kono enenne kadi enen foti ruttudemo teddugal tawa ñande hen so tawi o naati oɗo sal o anda sal oɗo e saluji gonannoji ɗi jiiɗa ɗum noon Allah jarama on jarama ilal liga Pidi TV arnoɗo e galle Sally Diaw Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo e émission men émission arpoten ne wawi kadi fottoyde e neɗɗo gala ne wawi kadi fottoyde ne président Macky Sall ƴeewa holmo jogori lambinde ɗum noon Allah jarama on jarama ilal liga Diabou Oumar Sow Allah jarama on jarama Pulla ummodo pulla fota pulla ummodo Sénégal fulɓe ndendinen pulla ummodo fuɗa Mauritanie ndentinen arpotten